fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to kay hayɗi to gurela oumar ly to dialla to silla jongto to diofana to kobillo to dabiya to cilon ko on takkusan tuula ha e nder galle ceerno bocara alpha ba to hoore fonde e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie ma en jaa ha to Magama kaɗen udditgol radio Mauritanie e oɗo saaha joni udditaɗo e nder wuro Makama to leydi Sénégal ko accident musɗo waɗi ñalawma hanki o e nder ngoɗo wuro witego Gombol Congue yimɓe joyo mbasi hen pittali men to leydi Mali banda o hoorejo leydi ndi o suɓima biyeteɗo madame Sanogo Aminata Malle o waɗi ɗum e oɗo saaha joni médiateur de la République to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara hoorejo leydi ndi ƴamtowo 3e mandat o fuɗɗirima ruma jarriɓe makko ñalawma hanki o e nder Bouaké to leydi Guinée Conakry ko peddodiral waɗi ñalawma hanki o e nder camp militaire to Kindiam colonel mbiyetenoɗo colonel Mamadi Condé wasi hen fittade muɗum to leydi France ko professeur histoire gonnoɗo kay ko professeur histoire tawa kadi ko kollirnoɗo natal caricature woni tigui dessin jalkidelaɗo men mo jaame kisal woni e nder classe mum kañum tigui fittade mum itta caggal ɗum hoore mum taƴa wedda e boli to dowlaji denduɗi Amérique ko gonnoɗo ministre de la défense e leydi Mexique kañum nanga tawa nanguera ko trafic de drogue bisimilla moon en ketti hotodirte joni jañoɗen batake tintinde e erade ummorade e galle talɓe tawateɓe e nder Dakar e gardugol ceerno Makki Muntaga Tall e ceerno Seydou Nourou Tall eɓe jogui beelama mawɗo no fewi habrude dendagal bandiraɓe julɓe ha tengti e fuutankoɓe udditgol école aji mabɓe ɗiɗi garɗuɗi jaadude e jamanu ɗe hinde Dar Moderne de l'excellence bu Nour Dar Moderne de l'excellence bu Nour ko école aji garɗuɗi jaadude e jamanu ɗi hinde bilingue woni to araba e français foofa jangate hen ko école aji kadi jaaduɗe internat école aji ɗi noon ɗi jaɓɓoto ko sukaɓe yaroɓe duuɓi 5 ha yetti duuɓi 12 Dar Moderne de l'excellence bu Nour fandare mabɓe arwanide ko kala janggowo e nder majji sa yiiɗi gona debbo so yiiɗi gona gorko e ballal Allah e nder duuɓi 3 tawa jomum reeni ɓurana hano hannirta ni Dar bu Nour de l'excellence holto sukaɓe keɓata kadi mbatta jangguinede hen anglais tawa kadi ene yaadi hen e informatique ɓe kebla heblo moƴƴo no fewi yaadugo e jammanu Dar Moderne de l'excellence bu Nour ko école aji gollottoɗi e leyɗele mawɗe ko wayno turco Dar Moderne de l'excellence bu Nour ko école aji kadi jaaduɗi e sunnanulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam saabu école aji worɓe ko banggue école aji rewɓe ɗi kadi ko banggue so tawi ko Dar Moderne bu Nour de l'excellence sukaɓe rewɓe ina tawete ko to wiyete villa 1778 to Liberté 3 so tawi ko Dar bu Nour sukaɓe worɓe on tawate koto cité Sonatel 1 numéro 18 to Ouest Foire Dar Moderne de l'excellence bu Nour kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 658 16 51 walla mbaɗa 78 149 44 31 Dar Moderne de l'excellence bu Nour mbadden danɗo faade mabɓe ala ko woni fandare mabɓe so wona yidde ƴellidde e yidde wallidde yimɓe to banggue hebloji e to banggue jangde yaadude jamanu
ɓatake tintinde e ɓatake siftinde ummorade e maître Adama Baldé. Maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi. Maître Adama Baldé ko baɗaɗo rekkoni e nder windere he kala. Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi laaɓaɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal. Maître Adama Baldé ko labɗo riidu malaɗo wune. Omo yawrani rewɓe ronku omo yawrani noon rewɓe ronkuɓe resede e rewɓe wonduɓe e gorko cheyɗani walla gorko ladde. Maître Adama Baldé ko jawɗo firtude liggeyaji woni golle bonɗe guilay dabaruji ha e ubbe e baɗane wondude e ko wiyete korte kala. Maître Adama Baldé ko labɗo riidu malaɗo wune ala ko woni yidde makko e fandare makko so wona dendagal leñol ngol moni foof yo ƴellito moni foof yo ɓamto hano hannirta ni. Maître Adama Baldé ko jawranɗo yimɓeɓe arsigaji men uddi ɗanniyankoɓe ronkuɓe yitade koye men ronkuɓe hebde kayitaji ronkuɓe dañde ngaluji mbaɗe feere jokkodiran e Maître Adama Baldé joni joni hajuji mon kumto. Maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour de monde e oɗo saaha joni omo tawete nder Dakar to cité Dalal Jaam. Kala jiɗɗo noon ko ɓuri labde Maître Adama Baldé mbatta ko 33 877 0034 walla mbaɗa 33 877 0035 ko numéro ji bureau ji makko. So tawi kadi ko jiɗɗo hebdemo to banggue appel téléphone makko portatif walla WhatsApp makko mbatta ko 77 454 27 09. Maître Adama Baldé kadi sa yeehi to YouTube a waɗi Maître Adama Baldé jinganen fuladu ma tawmo toon. Maître Adama Baldé mbadden dando faade makko. ɓatake tintinde e ɓatake siftinde e ɓatake e rango ummorade e ceerno El Hadji Mohamed Cherif Diallo. Ceerno El Hadji Mohamed Cherif Diallo mo zawiya Guinée Labe joɗiɗo e oɗo saaha joni e nder Dakar to cité Aliou Sow galle villa numéro 3. Ceerno El Hadji Mohamed Cherif Diallo ko cafrowo ngana mo Allah luɓiri hande gandal mo Allah hande rokki fartaŋe wawde folde yoga e rafiji tawa ko rafiji gandaɗi. Rafiji gandaɗi ko wayno fibrome ko wayno kyste ko wayno hépatite B rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe e rewɓe ɓe darotake wondude e rewɓe wonduɓe ndewam e wonduɓe dogam sitta wonduɓe e morayide jaltowo ena gonɗo nder kala wonduɓe ɓuɓre ha e wonduɓe ko wiyete rhumatisme ustoraɓe goragu e ustoraɓe ndewagu e rafiji kewɗi an gonduɗe ɗina rafiji walla goto e ɗi rafiji waɗ feere lawlaw jokkodira e ceerno El Hadji Mohamed Cherif Diallo. Ceerno El Hadji Mohamed Cherif Diallo ko malaɗo wune laaɓaɗo golle mum joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkuni omo eri kadi dendagal kilene makko ɓe o liggodirto kala mo likkodirto rokka ɗum ko kartal kamɓe foof noon omo eri on alarba paaɗo nde garton galle makko to Dakar gardon e garnuji moɗon moni foof setto holko yi e safaruji ɗi o waɗani ɗum. Ceerno El Hadji Mohamed Cherif Diallo e oɗo saaha joni taweteɗo to Dakar kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde ko ɓuuri lerde mbatta ko 77 302 20 30 walla mbaɗa 77 537 36 17 aɗa wawi kadi wadde 77 190 14 14. Ceerno El Hadji Mohamed Cherif Diallo omo tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal e nder cité Aliou Sow. ɗum noon bandiraɓe mbadden dando faade e makko. Kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musibbe tedduɓe eɗen goni e hoore bira sappo e hoore bir sappo e jeeɗiɗi lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pular e sowta he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men miñi men saydou abouba nde mbiya dendagal bandiraɓe kadi yimɓe heɗade kabaruji men e dendagal yoga e jewte men yaato hello youtube mbaɗa weltare tv ma heɓa émission ngaji ɗi kala hano hannirni kabaruji men e ɗemgal pular no mbiruɗen e gardiɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen e nder leegal bitegal Dal Beida e nder commune Elmina mo Nouakchott ko goski suka debbo jaaro duuɓi 14 yita toon wondani e wonki o wiyeteno noon ko Halima ko ñande alkamisa 15 lewru yarkoma ɓennuɗo ɗo ko ñande hen tigui goski makko tawa mo habbi ɓoggol e dande makko mo welta o wondani e wonki yimɓe hewɓe noon e oɗo saaha joni hakkillaji men nangue tigui ko bartiɗo koreji makko kadi kolliri tigui e oɗo saaha kala holko yawata to banggue hakkille haɗani noon police ɓe commissariat Elmina 3 ɓe Nouakchott mbawi tigui arde ha jetti ɗon jetti goski mbaɗi hen ko wiyete autopsie nawi waɗa ko wiyete autopsie waɗi hen constat ko adi kay koɓe dokkita jinnaɓe goski mbawi ndemo losgoji jaaji udditama hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen résultat ji ko fate kawguel biteguel baccalauréat yalti aljuma hanki o ha laaɓi hollirama noon dendagal loroyaji woni tigui hebɓe toɓɓe ɓurɗe ɓe garɗude toɓɓe ɓurɗe hewde kay dendagal ɓen ko yaltuɓe ɗiɗo école aji biteɗi école d'excellence école aji d'excellence noon eno holliri kay oɗo sita biteɗo Mori Bakka sita Mori Bakka holliri dendagal ɓen heɓɓe ɗiɗon guel ɗon kawguel ko ɓuuri yaltude koye ɗiɗon école aji biteɗi excellence ɓe kolliri kadi doggol yimɓe sappo tawa kadi ko woni le 10 premier heɓɓe ɗen toɓɓe tawa kadi ko kawguel baccalauréat toɓɓere arwi goddono o noon ko biteɗo Khalila Mohamed Mokhtar Seydi Ahmed on heeɓi ko moins de 17,5 rewi hen ko biteɗo Aïcha Mohamed Ali de Dew on heeɓi ko 17,39 rewi hen ko Mohamed Abdallahi Hay Mohamed Abdallah on heeɓi ko 17,31 rewi hen nayaɓo o noon ko Mohamed Amadou Tall on heeɓi ko 17,31% rewi hen kadi ko biteɗo Ahmedou Mintou Lemina Ahmedou Mohamed Lemina on ko mathématicien heeɓi ko 17,21 rewi hen ko Mohamed Abdallahi Khalil ko scientifique heeɓi ko 17,05 batowo jeeɗiɗo ko Ahmed Tal Abdelkader Lemrabat ko scientifique heeɓi ko 17,01 so tawi ko batowo jeetaɓijo o ko Hamada Mohamed Lekhlal on ko mathématicien heeɓi ko 17 rewi hen ko Houda Mohamed Seybani on ko scientifique heeɓi ko 16,88 rewi hen ko Mohamed Abdourahmani Ahmed o watta sappo on heeɓi ko 16,81 siftinde on noon kawguel baccalauréat hikka nden e nder temedere hen kala hollirama ko 14,47% heeɓi kawguel nguel e nder temedere kala sappo e nayyi piccal capanɗe nayyi e jeeɗiɗo o woni 14,47% heeɓi kawguel nguel noon ɗum ne holli tan e ndendaga heɓɓe kawguel nguel e oɗo saaha joni ko ujunnaji jeeɗiɗi temedde ɗiɗo neɓɗo e nder kayit ha wanno kawguel ngel ko capanɗe nayyi e jeenayyi ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe joyyi e jeegom jeeɗiɗi candidat ko adi noon ko kawguel ngel ko adi noon ko laamu ngu ene yaltina résultat ji ɗi e site muɗum hollirama noon tawaɗi mbaɗanoma pirateɗi mbawi yaltinede e nder réseaux sociaux ji yimɓe hewɓe kay keeɓino tigui résultat ji gandi no keeɓi walla keeɓani ko adi ko laamu ngu ene yaltina ɗin résultat ji e oɗo saaha joni noon jagorɗo kalfinaɗo ko fate jangde hakkudere holliri tigui wonde losgoji jajji no fewi udditama hen mbewa tafi catal kay halfinaɓe ko fate ɗin losgoji beele mbawa yittude dendagal ɓen waɗɓe pirate ha kay ɗiɗon résultat ji mbawi yaltinede ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jen ha to Magama ne tawi nder région de Gorgol wuuro ngo noon heeɓi station mum radio taw ko radio calcaltiri goɗɗo radio national Mauritanie radio Mango Mauritanie ngo ɓe keeɓi tigui station mabɓe oɗo saaha joni to wuuro Magama oɗon station noon ko kañum watti 15 kañum watti catal batte walla 15 ngal radio Mauritanie jogui e nder leydi he ko aljuma hanki o noon radio ngo waɗa tigui ko wiyete inauguré woni uddirgol e gardogol kalfinaɗo ko jagorɗo kalfinaɗo ko fati culture et artisanat gonɗo kay ko gondu kañum kaydi halfina go jalkin kalfinaɗo ko fati culture et artisanat ko jagorɗo kalfinaɗo culture et artisanat kañum tigui yeehi udditoyde e ngoɗon radio tawa kadi omo wondi e hakku omo wondi e kanko kadi woni tigui kanko woni kadi jogui kanko kadi woni gonɗo hakkude gouvernement o hakkude mum e parlementaire biyeteɗo Lembra Bota wula
Ben Nahim ko kanyuma udtoye on radio aljuma hanki on hubere non taw kadi ko hubere mawni to radio go tawtedo non ina tawe hen studio de diffusion wondude salle de contrôle technique et de montage wondude bureau ji kewdi no fewi e logement ina tawe e ndera odon galle to radio Mauritanie go bagama to tawtedo ha joni ko yona fannu kedden station godo radio non tawte tigi ko to tawte go to magama ko programme des Nations Unies pour le développement kanyuma finance golle de kala ko kanyuma finance golle de kala ko radio go non hebete tigi ko fréquence taw ko FM ko hen go wawata hebede hano hanisi Mariama Siko Gako ko cuko mera wuro magama holiri hen weltare makko mawde fewi ne tawtora kadi uddirgol radio go hono directeur général radio Mauritanie bitedo Cheikh Wul Sidi Ahmed e gouverneur gorgol bitedo Ahmed na Wul Sidi Sidbe e wondude e hakim magama e autorité ji sécuritaire e wilaya mo magama kala ha joni ko leydi Mauritanie kedden police halfinabe ko fati rewinede pele tumabe burjingol koppere nder leydi hen be mari convoqué kadi lawol gongol e suma Mohamed Ould Abdel Aziz biten Sambu mulbita bur Sambu Mohamed Ould Sambu non ko kanyum resibi Mohamed Ould Abdel Aziz ko jom ngal woni homme d'affaires ko commerçant homme d'affaires kewdo ngal no fewi kanko non holli tigi kanko Mohamed Sambu non holirama tigi inde makko ne limta laabi kewdi no fewi e dossier ji taw kadi ko fate burji gole mbuñari e leydi hen e odo sa non mo convoque non aljuma hanki o holirama tigi o wonno ko nder gennayti taw kadi ko tani ko bietenodo Mahmoud Wula Cheikh kanyum yaltino aduna ko ton tigi convocation tay mom o ummito non wawde notiyade police o Wula Sambu non ko kanko ko yeddi ha sori ladde den dangal ko takkay ko tuma kala ko fati burjingol e mbuñari koppereji de o holliri tigi e nder laamu isiko Mohamed Ould Abdel Aziz hay secteur goto ala ko halfina hay marché goto ala mo laamu ngu mi wadde e juude makko ala odo saha joni non ko be tampinirtama so wana kay jokkondirdemo e battademo Mohamed Ould Abdel Aziz gonnodo hoorejo leydi ndi o holliri tigi ko den gede tan sabi hay odo saha joni be tampinamo e kala saha ha joni ko leydi Mauritanie kedden jagodo kalfinado ko fati énergie e pétrole wondude e mina hono Abdessalem Ould Mohamed gondo e odo saha joni jillu mum e ndera Nouadhibou o yettima non de do balle kala o yettima o yillima to société sinim tawtedo to Nouadhibou o holliri non e odo saha joni kay société on tawe cadele fagudo mawdo ne fewi o holliri société sinim on ene jogi ko wite cadele économique et financier technologique kala o holliri kadi e odo saha joni sinim ne sokli ko wite de réforme woni tigi en sokli taftede hano haniti ministre kanko ministre on non joddima batu ngu e directeur général kalfinado ko fati e société on gardi de société wondude e cadre ji hewbe ne fewi ardibe société o wawi joddade mabbe kadi o holliribe non e odo dido duubi sappo sakkedam hollirama tigi wonde société sinimo ne yatina ustino fewi to bangi production mumen usti ha kenagi men ha 20% o holliri non wonde laamu leydi ni gaddugol Mohamed Cheikh El Ghazouani hakkille mun woni tino fewi e société o kadi ma wa wallude be no société o jellitrim ha watta yitade hoore mum hano hanitani siftinde non société sinim ko société burdo mawnude e ndara leydi Mauritanie ha joni kabaruji men e demgal pular to nomima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal payen subaka aljuma hanki on ko accident musdo wadi to wite Kambula Chonge e ndara commune mo Chombi région mo Kaolack ko taxi taw mo hinde alo Dakar taxi ji bitedi alo Dakar ko kanyum tigi ferbodiri e camion mawdo camion malinajo mo hinde remorki wadi nona yimbe joyo masi hen pittali men neddo goto kadi gañima hen gañande musne fewi wala saha joni tawi hakkunde wurbe e maybe hollirama non Allah accident o hulbinade accident o musde kambe ko nin ko be famude be jetti to accident fodde waktuji didi e be cippire kay ngam yidde yaltinde goskiji din e gañibe ndara taxi on kon non be demani hebani yaltinde be hollirama non ta kanko hollirama non e odo saha joni joyo maybe be kalam jolno ko taxi o kadi bas do fitan won tigi barmude hen o mo mayani hunde hen on ko chauffeur taxi alo Dakar ko kanyuma barmi hen onon e odo saha joni tawe tigi e ndara cuuri cafridi ha joni kabruji men demgal pular manja ha to wite Madina Wandi Fam to Madina Wandi Fam brigade gendarmerie mo bunkile tawate mo bunkile e ndara région mo si jiwbe pawi juude mabbe kiloji nogasa drogue di hinde chanvre indien ko aljuma hanki onon be tawi drogue be nangi dum be tawi drogue non ke ndara camion goto umminodo to biñoman ene yabani Dakar bitedo MD joma marchandise o e odo saha joni tawi juude dadibin e
faadi losngoji mumen ha joni ko leydi Sénégal keddonen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo kalfinaɗo yo cellal aade mo leydi Sénégal kanko e gollediɓe makko ɓe mbaɗino ɓe kewadde kala subaka so huccidirde e ɓesgu andinde ɗumen e oɗo saaha joni to rafi covid 19 yarata o holliri tigui e nder waktuji nogas e nayyi sakkede en ko temedde jeenayyi e capanɗe jeetato e yimɓe ɗiɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe kañumen kolkisa e nder holkiso he noon hen nogas nayo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso ne seɗa ɓetama to banggue pourcentage ene holliri nder temedere kala hen ɗiɗo piccal capanɗe nayyi e nayyi ko fiɗaɓe e nder ɓen noon hen sappo e goho ko contact suivi woni jokkodirnoɓe wonduɓe rafi on hen tato ko cas importé ittuɓe ɗum caggal leydi taw ko yitaɓe to aéroport Blaise Diagne sappo heddiɓe ɓe noon ko cas communautaire ɓe kolliri kadi capanɗe joyo e ɗiɗo e nder ɓe cellano kepti cellal mumen paati galleji mumen jeegomone tampino fewi ma mballiteɗo banggue fofango tuggui ñalawma hanki onon ha yetti oɗo saaha joni hay goto ala mo rafi o yooɓi fittali mum leydi Sénégal tuggui ko rafi o naati nder leydi he faade oɗo saaha joni ɓe jaara sappoji ujunere temedere capanɗe jeenayi e yimɓe ɗiɗo winditiɓe doggol covid sappo e jeenayyi en hen temedde tati hen sappo e tati hen sappo e tati ujunere temedde jeeɗiɗo capanɗe joyi e jeegom kepti cellal mumen hano hannirta ni temedere e sappo e jeeɗiɗo hen kawri e ɗaƴal e oɗo saaha joni ujunere temedere e sappo e jeetato ne keddi e juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to weeli ngala ferlo ko tana musto waɗi toon ko yummiraɗo goto biyetenoɗo Aminata Ba ko kañum tigui wasi fittade mum taw ko jarano duuɓi capanɗe tati e jeegom ko kañuma warti wasi fittade makko noon tawa kadi o weddi hoore makko nder woyndu lugguinde no fewi woyndu wuuro ngo woyndu ndu noon luggende mum ene qiime ha capanɗe jeeɗiɗi e joyyi métre jooma galle makko noon holliri tigui oɗo saaha kala mo wonduno e musalla hoore cattuɗo no fewi ko antirnoɗo e nder suudu safriɗi e wuuro ngo caggal nde wonde makko ko juuti noon ala ko simori yaltinimo on hôpital gam yidde nawdemo to wuuro wongo ko ɗon tigui e saaha yano ƴeewede werla tigui no damande transport no nawrimo to wuuro wongo ko ɗon tigui o ɓoji ɗon tigui o ummi to wonno ɗo fayi tigui woyndu wuuro ngo weddi hoore makko e nder woyndu yimɓe wuuro ngo noon mbawi tigui arde ƴengtini Goski Ki e oɗo saaha joni noon Goski Ki nawama to morgo hôpital Goski makko noon nawama to morgo hôpital Moraniru omo ɗati caggal makko noon sukaɓe jeeɗiɗo gendarmerie noon udditi hen loskoji mum jaaƴi ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Gambie noon hollirama tigui udditi keerol mum hakkude mum e leydi Sénégal Adama Barrow noon caggal kay yidde dandude ɓesgu e yidde falade cargol mboroso covid 19 o so dino kay uddino keerol mum hakkude makko e leydi Sénégal e oɗo saaha joni hollirama tigui keerol ngol udditi ha laaɓi ya garta o ɓamti hollirama kadi nokkuji kewɗi ko wayno baruji e restaurant uji e nokkuji kewɗi goɗɗi taw ko wiyeteɗi place publique ma uddite hano hannirta ni ɗamina tigui ma uddite hano hannirta ni e ɗeɗo balle ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen umima to leydi Gambie ko to leydi Mali paadena ba ndawo ko hoolejo leydi Gambie mo arɗa ardin leydi e oɗo saaha joni o waɗi noon décret taw ko décret mo tongode ɓolum capanɗe jeenayyi e ɗiɗi bar PT tiré RM barɗo o décret noon waɗa ko ñande sappo e tati lewru octobre hitande gonɗe ndu talata ɓenne ɗo ko ñande hen décret o yalti on décret noon ko holliri tigui wonde o suuɓima biteɗo madame Sanoko Aminata Malli o waɗi ɗum médiateur de la république o lomtina noon ko biteɗo Baba Aqiba Haydara noon gonnoɗo e poste o guila 2013 faade joni poste médiateur de la république noon golle muɗum guila sosa tigui guila hitande guila sappo e nayyi lewru mars 1997 ko guila ndena poste o tafam darde poste o noon ko dogde koyɗe jaam kay wonde tigui liaison hakkude witeɓe les administrations et les administratifs tuggui ko poste o tafa noon faade oɗo saaha joni to yimɓe fodde yimɓe jeegomo meeɗi mbaɗama médiateur uji gadana noon mi kadiɗo foof waɗede médiateur de la république ko biteɗo maître Demba Diallo ko 1997 ha 2002 rewi hen ɗiɗaɓo ko biteɗo Jakite Fatoumata Ndiaye ko 2002 ha yetti 2009 tataɓo o noon ko biteɗo Bam Jatigui Diara on ko 2009 ha o yalti aduna koye nder manda makko timminani manda makko nayaɓo o noon ko biteɗo Django Sissoko on meeɗi wonde ancien premier ministre
ko non ko 2019 ko 2012 rewi hen non ko biteɗo Baba Aqiba Haydara on ko 2013 ha yetti 13 octobre 2020 hitande gonden nde oɗo saha joni batto jeego mom ko biteɗo Madame Sanoko Aminata Malle tuggi 2013 lewru octobre ko kañum Allah waɗi e oɗo saha e poste o ha to Allah hanni kala ko kanko ɗon kadi woni debbo taw ko debbo tataɓo gardinaɗo oɗon poste woni tigui médiateur de la république hol noon gonɗo kanko noon kanko hol gonɗo Sonako wol gonɗo Sonako Aminata Sanoko Aminata noon Sanoko Aminata jibina ko 1957 o jibina ko 1950 e nder siècle mo Kuccala e nder région mo Sikaso ko magistrat mo martabotoɗo no feewi o meɗino kadi wonde ministre de la justice tuggi 2015 ha yetti 2016 ko kanko kadi yaltino major promotion mabɓe to université mo Dakar e saaha o jangganno toon e gaɗo saaha joni gontuɗo université Cheikh Anta Diop en 2010 o wonino conseiller technique Modibo Sidibé gonnoɗo hoore jagoɗo leydi ndi ha 2015 koye ngan sanga noon o waɗano jagoɗo kalfinaɗo ko fate ñawoje nder leydi he ha joni ko leydi Mali keddoɗen arnaqueur goto woni tigui puntowo yimɓe ne ñama koppareji men funtuɗu men e kala saaha e nder leydi Mali o teɓama kanko noon kodi o hewno wiide noon ko kanko o heewi innitirade wonde ko kanko woni Alou Badara Haydara directeur Diayndé windol witende aujourd'hui Mali Diayndé witende aujourd'hui Mali noon ko heewi noon e kala saaha to ari ngam yidde funtude yimɓe walla so noddi téléphone o heewi ko waylude dande makko o wiya ko kanko woni on biteɗo kanko on woni biteɗo Alou Badara Haydara kanko noon caggal kay nokku kala to ari omo heewi ƴettude peeje kanko noon inde makko tigui tawa kanko est ce que o inde makko tigui deftere o wiyete ko Lafia Kouyaté ko chauffeur ko ɗum woni gollal makko kala noon to yetti e nokkuji o wiyata kanko woni Alou Haydara ɓurɗo lollide ABH ko ɗum woni inde makko on noon ko lollude no feewi nde won noon ko jayde heɗetede e oɗo janggatede no feewi e oɗo saaha joni e nder leydi Mali e kala saaha noon so tawi kay o ari o heewi ko ñagade holir tigui dow inde on o heewi wiide ko wonde nene makko sellani walla ɓii koko antiri walla kanko hoore makko wona celluɗo omo namdo ballal ko ɗum saabi noon e kala saaha ɓe dokkamo heewi noon ammirde walla funtude ko guila e ministére uji ha e député ji ha e wonɓe tawi directeur uji généraux ji e directeur uji de service ko ɓeno heewi funtude o rewi funtude kadi ha o funti dadiɗo goto mo hinde colonel o funti kadi promoteur site internet goto o ñama ɗum koppareje kewɗe no feewi o sakkiti funtude noon ko yimɓe ɗiɗo ha o ñama ɗumen 650 000 francs e nder ɓen ɗiɗo ɓe o sakkiti funtude hen goto ko ɓattiɗo ABH woni Alou Badara Haydara noon ko ɓattiɗo mo no feewi gadda noon o fota nokku e tarde makko o holir tigui wonde ne wondi e ñawande omo sohli safruji ko ɗon noon on itti ujunnaje e nogas wallidimo woni 100 000 francs neldimo caggal ɗum noon e kala saaha on holliri omo nodda ɗum walla mo winda ɗum batakuji ne heewi neldude mum koppareje ha woni kene qime 400 000 woni tigui capanɗe jeetati ujunere e ngan sanga noon ko ɗon tigui nde oɗon biteɗo ABH woni Alou Badara Haydara ɗum kay wonde e oɗo saaha joni inde mum koko fuɗɗi bonnede ko ɗon tigui wawi tigui ummanade ɗum udditi hen losgoji o yaɓani noon koto commissariat mo 14e arrondissement ko toon tigui o portoyi plainte contre XN nde o portoyi plainte noon losgoji ɗi halfina ko policier goto biyeteɗo Locha ɓurɗo lollude Locha woni inde ullunu ko ɗum woni inde makko waccore e wawde kay yittude gueɗe kamtori nde baɗini on noon hollirama ko ñalawma goto nder 24 heures tawa teɓima oɗon say kewɗo wadde gueɗe baɗini nenen jaggal nde nanguimo noon addimo tigui yesso commissariat ɗo e oɗo saaha joni o manayi losgoji ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar ma jaaha to Farabougou noon ko wuuro tawtego sara wuuro witego Jabali e nder oɗo saaha foof noon ko fedde joguitiɓe taw ko pelle ceɓɓitiɗe kañumen kalfi wuuro ngo kañumen laami wuuro ngo nana ƴetti kay e oɗo saaha joni kaɓɓirɗe men ha timmine kadi wuuro ngo hay gorko goto natata hay werla goto natata kadi yaltata e oɗo saaha joni noon hollirama tigui ko kaltigal taw kadi ko ɓen witteɓe guila maire uji ha e ardiɓe diineji ardiɓe aadaji tawteɓe nder diwan o kañumen tigui goni wadde kay oɗo saaha joni ko fati médiation hollirama noon dadiɓe ɓe leydi Mali ɓe hinde fama wondude e moulisme
ma kala e oɗo saha joni hay goto men miijaki yaade toon ko kaldigal e oɗo saha ɓe goni beele kay ɓena felle seɓɓitiɓe nanguɓe wuuro ngo ene mbawa woppude wuuro ngo e oɗo saha joni noon hollirama tigui ɓena hoɗɓe wuuro ngo ne tampino feewi ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sono mima to leydi Mali koto guine paaɗen balɗe ɗiɗi noon ko heddi e ngel ɗon suɓɗiɗon sumgoji taw ko sumgoji hooreji leydi e oɗo saha joni e saaha gonnoɗo e silsirtiɗi ruuma jarribo ñalawma aljuma hanki o hollirama tigui ko piyande mawde pellodiral manggal waɗi tigui e nder camp militaire biteɗo camp samouraï tawateɗo to Kindia e nder pellodiral he hono colonel Mamadi Kondé on wasi hen fittande muɗum ko ɓoyani ko noon hono joguiɗo konngol ministére de la défense leydi ndi e holliri tigui wonde dendagal militaire uji wannoɓe mittiniriɓe woni fellunoɓe fiyande ɓe kamɓe foof ɓe teɓama e oɗo saaha joni dendagal matériel kadi ɓe keptino e nder camp militaire foof heftama ha laaɓi arti juuɗe e laamu ngu kamɓe kala ɓe tawe juuɗe laamu e wiide joguiɗo konngol ministére de la défense ha joni ko leydi Guinée keddoɗen ko aleda janggo o woni tigui ñalawma taw ko ñalawma tijjaɗo ko fati e wurteji sumgoji hoorejo leydi kanko Alpha Condé ƴamtowo 3e mandat mo ɗaftodira e sappo e gombiri woɗɓe e nder ɓen noon tawi hen Seydou Dalon Diallo mbiɗo adini Allah ma hebten laamu e juuɗe makko yimɓe nayo noon taw ko jeeyaɓe cital sini ɓe bindi rapport mabɓe tawa rapport o noon ko rapport mawɗo no fewi ko deftere nde helloji fayjeji joyyi ɓe kolliri tigui wonde dendagal losgo e nder ɗiɗon tigui sumgoji tijjaɗi ma wat guykaji kewɗi no fewi saabu ɓe kolliri gueɗe kewɗe peeje kewɗe no mbaɗa e nder ɗiɗon sumgo e nder tigui seni beele kay eɓe mbawa wallude oɗon biteɗo Alpha Condé no heeɓiri polgu ɓe kolliri noon ko ardi kala yimɓe hewɓe ko ardi kala bureau ji e nder bureau ji ɗi kala hay landa gota ala tigui landa ala PV ji tawa kadi ko dendagal koɓe jii ko fewani sumgoji heɓe mbawa windude kadi loi ko kuulal ko yalti hay goto ala droit filmude walla fodde ɗiɗon résultat ji walla rapport aji ɓe kolliri kadi e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe inde men koko binditi laabi ɗiɗi ha laabi tati ha laabi kewɗi woni ko wiyete doublon yimɓe ɗen kadi ko heɓɓe carte uji électeur uji kewɗi ne mbawa wodde laabi kewɗi tawa ko yimɓe kay andaɓe ko walloɓe Alpha Condé no heeɓiri polguɓe kolliri kadi dara yogga e guurem tawa kadi ko guurem ɓeɓe koolaki ma laamu ngu heɓtona doole ɓe kolliri en guure kewɗe carte uji électeur fonnoɓe wotere taw ko opposition ngaji carte uji men koko majjina e oɗo saaha joni ɗum noon eɓe gandi ɗiɗon sumgoji mbawata rewde lawol e oɗo saaha joni koto leydi Côte d'Ivoire paalen aljuma hanki o Alassane Dramane Ouattara horejo leydi Côte d'Ivoire jamto kañumne 3e mandat o fuɗɗirima ruumo jarribe makko to Boaké noon ko wuuro manggu no fewi tawate ngo hakkude leydi ɗi ko toon uditiri ruuma jarribe makko ko adi noon komo waɗa toon moɓodira patamli miijo taw joddima e dendagal o wiyeteɓe chef traditionnel woni tigui halfi ardiɓe wuuro ngo to banggue aadaji to banggue diine o joddima e mabɓe noon o haalaniɓe tigui programme o jogini leydi ndi o waɗi kadi défendre bilan ko golli tigui e nder ɗiɗon duuɓi ɗi o addi kikiɗi e mum noon o waɗi tigui moɓodiral woni tigui mettinga patamli miijo mo waɗanteɗo Allah e nder Boaké tawa kadi ko nder leggal taw ko leggal bitegal to leggal bitegal Darussalam te leggal bitegal Darussalam ko toon tigui waɗi moɓodiral makko patamli mi e nder Bamako koto leydi France paɗena to leydi France noon professeur goto taw ko jangganowo histoire ko kañum tigui fittande mum itta wedda e bolol hoore mum kadi taƴa kanko professeur on hollirama tigui ko kanko ƴettuno caricature mo Charlie Hebdo caricature noon woni dessin-ngaji taw ko ñiŋore nulaɗo men mo Jama Kisal woni o ƴetti on caricature noon woni ɗi dessin-ngaji o holliri nder école makko nder classe makko goto noon e julɓe ɗum muusi ɗum no fewi kañum tigui kañum yooɓi fittande makko taƴi hoore makko kañum ne sari ɗum e réseaux sociaux ji gam hollide kañum yooɓi fittande makko on tumaɗo kañum waɗi ngal baɗat noon hollirama tigui aljuma hanki o caggal nde police antiterroriste yinno tigui nanggudemo o sali police o naggam o jogui laaɓi o sali tigui ɓe naggamo ɓe doose makko kuure condi ko hen o wasi fittande makko koto leydi dowlaji tentuɗi Amérique paɗen Salvador Cienfuegos ko men ɗo wonde jagoɗo kalfinaɗo ko fati nden kay kisala leydi Mexique o teɓama to dowlaji tentuɗi Amérique o nanguira noon ko trafic de drogue hono hoorejo ɓaƴini kabaru o noon ko hoorejo leydi Mexique biteɗo André Manuel Lopez Obrador kañuma ɓaƴini kabaru o holiri en kadi mette makko no fewi ko fotino mennoɗo wonde jagoɗo kalfinaɗo ko fati défense so tawi kay ko kañum tawten ene waɗa trafic drogue musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Ba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogum jogon